Assalamu alaikum bandiraɓe, meɗen salmina on, meɗen juro on. Hande non min gari yewtude on fade kanja Samambay. Kanja Samambay non ko kanja jogiiɗo nafoore. Si tawi on tigi waɗi no Samambay wirimo non, on tigi ma yiya nafoore nde. Onon fof oɗon gandi kanja no heewi nafoore. Sa ƴeewi kanja safrat ko heewi. Ade tampere ni si goɗɗo tampi si nyami mafe kanja tan walla nyami kanja tan bandu mum fof ma wel. So ɗum benni on gandi kanja no wodi ko gollirte. Kanja non sa yiɗi heɓde ko ma gimma law, nungu ko law on tigi foti immude. Ko ɗum taki Samambay wi on o totti on boggol non ko boggol pour awgol. Sa ƴeewi on boggol no jogi mande onon ko ton angawa ton. E misal tan mi holla on no gollirton. Comme no andi tan saɗo awa kanja ko ma heɓa ko famdi fof toɓo ɗiɗi. Si toɓo ɗiɗi a heɓimo toɓo ɗiɗi tan ko on waktu fodda awde kanja. Kanja Samambay non saɗo awa ko ma jetta boggol ngol fondamo. Sa fondimo ha pari a yiyat markede awgol non a jokkat markede. Saɗo awa a fondi boggol marke kala ngawa kanja woturu. On kanja woturu non no ngawatamo a jettat jungo ma hondu o, jetta hondu o nyoƴƴamo e takko, waɗamo e takko marke he, nyoƴƴamo ha heɓa centimétre ɗiɗi e nder leydi. On tuma non jetta kanje woturu mbaɗamo e nder gaska he ubbambo. Sa waɗi non ko non ɓurta heɓde nafoore. Kanja Samambay ko woturu awete wona ɗiɗi. Sa yiɗi heɓde ko a yiɗi e ngesa ma mbaɗa kanja woturu. So ɗum benni sa awi ha pari jetta engrais nde mbaɗamo. Wata yaha ha boya waɗa engrais, ala aɗo awde aɗo mbaɗa engrais o non no wodi no mbaɗirta. Sa on takko boggol o e jungo nyamde mbaɗa fawa jungo ma. Sa fawi jungo ma hakkunde to awɗa kanja o e jungo ma bawo hedde nyamo mbaɗa ton gaska. Sa waɗi gaska jetta honduma ko yata e centimétre 5, nyoƴƴa honduma o e nder leydi, jetta ko yata e honduma 3 engrais mbaɗamo e nder gaska he ubbamo. Sa pari ton comme no mi wiri tan sei ha timmi balɗe 30 do e ɗum kadi ma rema gese ma waktu kala ha laaɓa. Si timmi balɗe 30 mbaɗa hen engrais dedubo. Ko ɗum woni on kadi engrais saɗo waɗa a jettat honduma 3 mbaɗamo laabi 2. Honduma 3 jettata engrais mbaɗamo laabi 2 e less kanja he taw kanja o mawni. So ɗum benni son waktu kala walla ko wawata heɓde fof mbaɗa feere rema gese o woto heɓ huuɗo. Mbaɗa feere huuɗo o wasa wonde e nder gese o, par ce que huuɗo o nyamat engrais o. Ko ɗum wonno ko Samambay wi on mbaɗe feere jokke ɗum ɗo. So ɗum benni o debbo o wi kanko gila o nati Samambay ko nafoore tan o yimo. O waɗat kanja welde, suppu kanja weldo totta o hokkamo modi makko. O yi dal kanko o yi ko nafoore tan o yi o Samambay. Nafoore tan o yi e golle Samambay. Sa yi o kanja makko ko nafoore tan. Ko o kanja wallimo ha o danki ɓiɓɓe makko ɓen, o danki modi makko kala ko yiɗi e wadde ko o kanja wallata mo. Assalamu alaikum. Samambay no jara on no mba on tinina Samambay fuɗɗi tottude awdi makko.
donc mbaɗe feere gimmen suɓen gese amen, gese Samba Mbaye, mbaɗen komi wi on mbaɗen jaañe e nder gese ɗe, mbaɗe fof so tawi noon woɓɓe parani nini yoɓugol paquet maɓɓe, numéro o wondu ga ko ɗum woni 33 97 87, ko ɗum woni Orange Money walla Wizall, on tigi wawa yoɓude paquet makko. Ko ɗum wonno yewtere nde, wassalam, on jarama.